musidɓe tedduɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma eɗeni e weltare tv tawi kadi koye woni e kaɓirɗe ɗe mbiyen e weltare tv woni e kaɓirɗe ɗe ko Saydou Abou Ba ko kanko tigui jaggani en kaɓirɗe ɗe no ha nirtani hande noon mbiyen ko 12 lewru janvier no ha nirtani eɗen gandi mbiyen o saha joni ɓoggi karalleje kewɗe o saha joni e nder leydi Sénégal e ko wona e nder leydi Sénégal gatti tawi kadi koye guelɗo cukalel dewel woni Jaari SOW no ha nirtani tawi kadi ko meilleur élève 2018 2020 no ha nirtani eɗen gandi ko on tigui o saha joni majji e nder leydi France hay goto wawa widema ko ɗo tigui o woni ma en jokkodir noon mbiyen tawi kadi koye jaalal leñol toon to leydi Sénégal o monayi ɓoggol ngol no hannirtani ma en jokkodiri e makko tigui rigui ma en namdomo holno yiri tawi kadi mbiyen ko télévision ngaji leydi Sénégal o saaha joni holno goniri hen no hannirtani e ɗeɗon caɗele maw ɓuur tigui rigui yajnade hen maw artu kadi tigui rigui e holno yiri no France o saaha joni no jagguiri ɗum tigui rigui est ce que leydi France ene jagguiri ɗum a sérieux no hannirtani ɗum ɗo ko alay saago darane no hannirtani kono kadi est ce que leydi Sénégal koto banggue média o no hannirtani télévision ngaji ɗi est ce que ɓe mbaɗi hen koɓe poti wadde ko ɗum ɗo foof mbiyen ne wayno ma jaalal leñol mawo ɓuur tigui rigui yajnade hen no hannirtani ɗum noon jaalal leñol nani e ɓoggol ngol ɗum noon en goppanmo tan o ara a jarama no fewi Dijjee Jallo a weltanama no fewi en calmini en juurima Noa Dibunaɓe kala e ɗon ɗo ganduɗa aɗa yuɓɓinɗo nde ɗo yewtere so ɗum ɗon ɓenni ko fayti e majjugol Jaari SOW noon tan mbiyeten saabu helmere Pulaar so wi majjude ina soomi ko heewi hunde ne wiye majji taw koko talna ina wiye majji taw koko songa ina wiye majji taw koko wujja ina wiye majji taw koko weemi ɗo fonno hodde wujjama ina wiye majji kadi taw koko rafa ɗiɗo fannuji foof noon neni e nder konngol majji wadde hande o beela ko welsindaare walla ala mbiyen e ko welsindaare kono ko welsindaare wondude kadi e teyre wondude teyre waɗimi wiide noon so tawi en ƴeewi ha nder en tawat cukalel ngel adi foof ngel woni suko daɗɗo e janggoɓe Sénégal ko ene wona duuɓi ɗiɗi pawdirɗi hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeenayi woni 2018 2019 o woni meilleur élève du Sénégal kadi eɗen gandi ko suka mo ganduɗa jaaruɗo to sengo hiisi woni ko jaaruɗo to ko wiyete hande science kono kadi ko neɗɗo mo ganduɗa ko porɗo walla keɓɗo gueɗal muɗum e littérature donc mo ganduɗa o koye duuɓi nogas o yarata kono o windi deftere nde ganduɗa nde o ari o waɗi ɗum présenté président de la république ko wayri yiide président kanko suko debbo so tawi heewi fotani ɓennu lebbi 6 caggal nde o windi deftere nde o ari ɗo te nde o ari nde ɗo yete ko ɗum addunomo ɗo o yeehe téléji kewɗi téléji ɓurɗi mawnude e nder leydi ndi o waɗi hen interview caggal ɗum ɗon so tawi o yeehi toon France ɗo woni ɗo kanko koye nder Paris o woni o wonani leeɗe keddiɗe walla nokkuji kadi woni ko Paris woni région walla nokku mo ganduɗa ɓurɗo waɗede surveillé walla waɗede sécurisé e nder France so tawi hawri kanko o jangata koye université mbo Louis le Grand donc woni koye classe préparatoire donc ɗo no woni deuxième année préparatoire o woni sa ƴeewi ɗo woni ɗo kanko ɗo jangat ɗo eɗo hotata ɗo résidence mo hoɗi o so tawi a yaari ɗum koye ngal ko 18 minutes mbaɗata sa yaari ɗum auto ko 5 minutes no hojomaji 5 joni ɓuuri hen taki mi wiide welsindare nan hen welsindare wondude teere woni welsindare leydi France par ce que kamɓe ɓe mbaɗiri caméra surveillance uji maɓɓe ɗi e nder leeɗe ɗe walla e nder leydi maɓɓe ndi ka gam rende ɓesgu leydi ndi caméra de surveillance waɗirtaki e leydi sababude autoji tan ɓooli waɗirtaki e leydi sababude jawdi waɗirtaki e leydi sababude wuyɓe tan ɓolɓe waɗirte e leydi ko gueɗe kewɗe accident no wawi wadde joni
caméra de surveillance o holliri ɗum infraction ina wawi wadde caméra de surveillance o capte matricule auto kono kadi neɗɗo wawi wadde neɗɗo wawi burlude feu rouge caméra de surveillance o capte ɗum kidnapping hono ɗeɗo gueɗe cikkuɗen ɗen mbaɗi so waɗi caméra de surveillance captat résidence mbo woni o ƴewama tawama e yeeso résidence mbo waɗi o kanko suko debbo waɗi ko 2 caméra de surveillance mawɗi ɗi ganduɗa ɗi ɗinɗon goni ɗi état fawi ɗon kono kadi jiidani résidence o ina jogini hoore muɗum caméra juji de surveillance toppittoɗe naatoɓe e yaltoɓe ngam ndenka muɗumen kamɓe mbiɓe kolliri wonde nde o sakkiti nde woni altine o naati kono ɓe kalani beela o yalti beela kadi ha hande omo wawi yaltude ɗon kanko tan goto caméra ɗi mbasamo kaptu wawa wonde so yalti ko goto ma caméra o andu so yalti omo tonga ma caméra o andu so yalti omo wonde neɗɗo goɗɗo omo yaha tan haydara heɓani ma caméra o andu holnde o wayriti ɗon e galle o caméra o andat waktu o andete ñalawma andete holnde o yalti galle o caméra o andat waktu kadi andete wadde so tawi ɗeɗo gueɗe foof ha hande France naɓe donkiri ndin ɗeɗo gueɗe foof ɓe mbawa wadde cukalel ngel retracé woni yitude lawol maggel ɗeɓat jalnade sabu hayso ngel yalti galle makko ummade ɗo galle makko ɗo ha paari hawri ala ɗo neɗɗo darato taw ala caméra surveillance ƴeewowo ɗum soit koye route national soit koye autoroute ɗo neɗɗo wawi wonde fof caméra juji surveillance nana cara partout pour wadde sécuriser ɓe ɓe ganduɗa no guuro ɗon e nokku biyeteɗe paari ko heddi ko so tawi en garti e médiaji ko adi médiaji sénégal ɗi d'abord médiaji France mbaɗani hen ko poti wadde dès le début sabu wannoɓe ɗon manifeste ñanden pewni folayeji uji gam wadde hen tonggode e hollirde suko debbo haalde duuɓi makko date de naissance makko haalde kanko woni hombo holɗo janggata nde yo majje ko way noon ɓe mbaɗi ɗum e ɗereji ɓe ɗakki ɗum e miruji e leɗɗe nde ɓe jeehi nde wone certain téléji nen toon ɓe mbiɗumi yo gar mbaɗa couverture médiatique wawde andude koɓe goni e dow mum ɓen mbi kañumen ko keɓani yamirore police kono wona hunde nde ganduɗa eɗen mbawi ɗum jaab éthique et déontologie journalisme ala fof ɗo wiya ɗum ɗo so waɗi wota fada ha police ni walla wota haala taw police haalani ala journaliste foti ko wittude hunde o anda ɗum o haala yimɓe ko kewi walla hunde waɗi haalaka kanko yaha o waɗa investigation makko o ara o addan yimɓe résultat walla so tin o yaha so tinani o tintinama o yaha kono wonde ko ma o heeɓa feu vert police to neɗɗo heɓanno feu vert police so police waɗi bone journaliste yaltinta ɗum ko yeru dabɓo ko heddi ko woni téléji sénégal ɗe ƴettani hunde nde o série ha ɗo ɗo jaraten saabu woodi hande kam hande ne woni hande ko altini woni sappo somi faljani sappo e goo lewru wetendu janvier hande journaux sénégal ɗi kewɗi hen piniri ɗum sabu eɗen ndewdi kabaruji ɗi haɗo ɗo jaraten nde ɓe piniri ɗum kamɓe fof mbaɗi ɗum ala une ɓe kolliri natal makko ɓe kaali haala makko ɓe kaali holi kanko ko way noon kono téléji ɗi nene heewi débatji baɗɗi télé sénégal ɗi nden e joni saabu hande waɗi balɗe jeenayyi ko wiye mbiyen donc walla ko hatta balɗe jeetati ko hatta kono jamma hande o waɗata balɗe jeenayyi ko hatta ƴeewen noon ala fof débat spécial disparition Jaari Sow ala ɗo waɗa ha hande waɗa tan koye nder réseaux sociaux ɗi Facebook ɗi Instagram ɗi e d' autres plateformes mbaɗi des débat spécial pour haalde majjere makko kono téléji ɗi mbaɗani débat spécial pour haalde majjere makko et pourtant nde wonata nde ɗo mir élève téléji ɗi ƴettan caméra ji mumen tawoye ɗum ɗo jeeyato walla ƴetta doole mumen fof ha keɓamo téléphone keɓa gonɗo ɗo e makko o invité o ara o jooɗo plateau ji mawɗi nin ɗo hande yimɓe jiiɗen jooɗo kanko o jooɗino men saabu nden ma taw aɓe dañanno e mum hunde sababu nden ko mir élève o wonno donc so jooɗimo e tel yimɓeɓe foof ene ndaara hande noon kamɓe foof sen belama mbiyen ɓe mbaɗani gollal makko gollal maɓɓe wonɓe ganduɗa ɓe no nder plateau ji mumen eɓe kaala ɗum kono wonata tan ko wirtu jawten donc ɗum en jooɗnani mbere leydi sénégal waɗi ko foti wadde ala mbiyen ne heddi saabu won neɗɗo so tawi majji ene wawi waɗede ndani kono won neɗɗo so majji wona ni foti waɗede sen garti ni ene Allah wiiri ɗo wiyat ɗo wala gad karramna bani adama e ko way noon ɗum eɗen mbawi nade toon kono eɗen gandi tan hay haqqille neɗɗo jaaɓi tan ko kala neɗɗo mbawɗo wonde so dañi caɗele yo yimɓe daro ballam e caɗele nde o dañƴe haalaka noon emo gonɗa ko Jaari Sow mairie élève 2 années consécutif ɗo ete leydi sénégal te sénégal ko yimɓe janggoɓe yimɓe teddinɓe gandal wawɓe janggude sa woni ɗo mairie élève 2 fois aɗa woni debbo aɗa daɗa worɓe e rewɓe bandiraɓe ma eɓe gona e foof firti ka an ka golliɗo joni noon holko mbawten en jaggude ko hande normalement lawol hokkino Macky Sall wadde déclaration
direct déclaration heddi noon ma ɗeɓ waɗanden caɗele kadi sabu ko fotine 400 et quelques personnes jeune maayi e ndiyam kaɗanɗam yahannoɓe Espagne kono jiyani déclaration muɗum laaɓɗo hayso dowima waɗata Twitter walla Facebook te ɗum ɗon kadi yoɗani sabu kala mboɗum wonno hande leydi ma a yaltat en ganda mbere ma o yaltu walla yaltami lawol no yamiri yo yaltu sabu Jaari SOW koko jeeya e jogaɓe jikki fotɓe ardiyade gelidi to sengo gandal jangga wadde so tawi o dañi ɗeɗo caɗele leydi Sénégal wondude e ministre joguiɗo jangde lestre e dow dowr woni ministre de l'enseignement supérieur ministre de l'éducation nationale wondude ministre des affaires étrangères wondude président de la république ɓeɗo foof ana poti darade darde lande beela ha leydi France ndi anda oɗo majjuɗo mbo France naɓe mbayni e leeƴewa tan ma taw ko cullel majji walla fondu majji ha leydi France leydi Sénégal ndi andin ɗumen majjuɗo o ko neɗɗo mbomin teddini ko neɗɗo mbomin towni ko neɗɗo mbomin dokki gueɗal so ɓe mbaɗani noon France naɓe jaggirta hunde tan kono jaggirta ɗum ni saabu wonɓe ganduɗa ɓe ha hande toon to France soɓe kala suku debbo mbiya tan ko won suku debbo majjuɗo ɓe jaɓata wiide meilleur élève du Sénégal 2 années consécutifs saabu ko 2018 2019 2020 concours o waɗani à cause du pandémie o walla mbiyen Covid 19 o donc ha hande kanko suwa andu jogorɗo ƴettude ko successeur makko suwa ɗum andu wadde so tawi lamɓe Sénégal ɓe darima nden ɗon darde ina gasa France naɓe ma ɓuur kadi jogade darde lande gam hollude meɗen e suko debbo ko ɗo woni walla wona ɗo woni guel kidil guel woni so tawi en garti ha hande d'après nde ambassadeur du Sénégal de la France wondude consulat général nde ɓe jaltiɓe kuccodira e janiyankoɓe ɓe kolliti wonde police et enquête no fuɗɗi o wadde moni kolliti wonde suko debbo de actuellement kam hôpital uji France e sappo pomi ƴeewama o ala toon wadde ɓe jogui jorto moƴƴo wonde omo wuuri hol toon o woni mbere suko debbo o joguinoki téléphone no joguino mbere suko debbo o waɗano derrière appel wasata waɗi derrière appel derrière discussion ko way noon suko debbo mbere téléphone mum alano piis e mbiyen ene waɗno suko debbo mbere téléphone mum ono ronki andede ala ronkani saabu omo joguino des collègues omo jogui des amis et tout wadde téléphone makko so yitama pour tan kamɓe hande ɗo nouvelle technologie arde téléphone makko tan ɓe ndewata ɓe mbaɗamo rattrage dokken yeru ɗo e Kaolack wajumo ganduɗa o ko sehil ba mum suko debbo goto leldi e suko debbo apare rutti wari ɗum nde police Sénégal naatan nde enquête o ɗum nene ka o warama tan wiyama warama huuli barɗoma o waɗama ni waɗama na tawa nde ɓe mbaɗi rattracé téléphone o ɓe tawi ko less naɗɗuɗi on ɗon suko gorko ñalo jaggate o jagga koye nder duwaw omo fewno séjuji omo bismo yimɓe gari mbi ɗum argay an téléphone suko debbo tawama less daɗɗude ma wadde firti ko so tawi France naɓe ha hande kalnani men ko laaɓi joni timma balɗe jeenayyi mbiyeten ka wonko tun watte hunde nde Dijjee Jallo ɗum noon mbiyen wadde leydi Sénégal darde mum no ngakki jaydeji Sénégal e jaydeji France darde muɗumen no ngakki leydi France e loskoɓe mum hande goɗal ngal darde nde no ngakki ko jiɗɗen wiide ko yoɓe ɓuur darade darde nde ɓe poti darade nde so ɗum ala tan jangga e jaam en ganda to paɗen kadi eɗen ñagano cukalel ngel nde artata e juuɗe jinnaɓe muɗum wadde Dijjee Jallo mi salnimam juuɗe mum salni koreji foof jalal leñol ala retour ko ɗum tigui saabi eɗen jogui namde goɗɗe kono noon caggal o ala retour ma en gartu alkamisa ɓuuren tigui rigui yañade hen en paami Binta Camara toon to Tambacounda on paami tigui rigui nde loskugo uddita haade Binta Camara wirnede tigui rigui tawi kadi ko jooɓinoɗo fittando Binta Camara pour do banggue ƴeeɓogol no hannirta ni ha Binta Camara o wawa rokkudemo hoore makko o sali ko ɗon tigui woni to oɗon wadde makko garmi gara haw yooɓi wadden paami tigui rigui oɗon bannono ngal ɗon baɗal tawi kadi ko bamum sehil makko no hannirta ni mbiyen ko on waɗi ngal ɗon baɗal on paami tigui rigui wadde won gueɗe tigui rigui ko wiyete ko série leydi France no hannirta ni jagguirani ɗum a série no hannirta ni télévision ngaji leydi Sénégal on jiiɓe mbaɗa ɗum ko wirto ɓenna kono ma en mbaw artu tigui rigui ɓuuren tigui rigui yañade e ñande alkamisa woni jeudi o so Allah jaaɓi tawi kadi koko ɓuuri kewde nder internet o ma en gartu e jaalal leñol o ɓuura tigui rigui yañade en saabu eɗen jii yummakko yalti ko ɓooyani ko no hannirta ni hollude leydi Sénégal o saaha joni moni kala nana duusamo no hannirta ni ɗum noon ko ɗum tigui woni ko dañoɗen hande addude pour ha yimɓeɓe mbawa famde tigui rigui o saaha joni holto ɗum yarata ɗum noon on jokkat heɗade en no hannirta ni tawi kadi koye ballal Saydou
Saydou no hannirti Saydou Ba on jokkat tigui rigui heɗaden tawi kadi kode weltare TV no hannirte ni ma on jokku e kala saha tigui rigui wawde hettade jewte ɗe batten pour ha mbawen tigui rigui humpidde ɓiɓɓe mbimi e mbimami ɗum noon woni haalirde ko musidɗo moon musidɗo moon sehil moon Dijjee Jallo ɗum noon ha ñande alkamisa ma en gartu tawi kadi ko joljole internet